assemblée ko nela sa yahat assemblée nelɓe ɓe haalta ko nana est ce que nga daytini nelal mum mbele onon yimɓe APR on etima jottodade makko caggal kawgu mbiɗon mo aha koy enen ndendi yidde nde an arno wini min jeehi e nder fasiraɓe amen woɗɓe wonɓe e nder landaji min mbi ngare toɗɗano ɗe Macky Sall neɗɗo amen o sabu ko ni way ƴeew sinude ko kaldanoɗa ko woto caɗele mbadde o jaabi on walla wasi jabano mbete on mbaɗi ɗum mi waɗani ɗum min kono mi telfini yimɓe takkiɓe makko pour mi ñaago min jindira kono donku mi yetta a yiɗino wadde a ronku mi ronku donc noon yoɓe tinno kadi kala laamutoɗo Sénégal woto laamuɗo leñam yo laamu ɓiɓɓe Sénégal fof ko gotum kañumen jiɗima e baaɓe kañum jiɗi bone jiɗi jaam jiɗi bone so neɗɗo ƴeewi woto wi komi haalpulaar par ce que min kaldani ɗemgal wolof ngal tan komin haalpulaar min kaldi ko yo ɗemde séeréer nan ɗon no heewi kono hay ɗemgal gotal hay assemblée ɓe kala tan ko wolof ɗum ɗo sa wona ɗum a jeeyaka e leydi ɗum noon addata leñam ɗum addata sa yi Casamance wayni ko maɓe tous yimɓe Casamance ha bona ɗum noon hoɗo tous leƴƴi goriɗi ha Sénégal ne fusa par ce que ɓooyi tan woni fof yiitoto hoore mum ƴeewa haqqe mum neɗɗo haɗama haqqe mum tan happa mi sikki miijo kalta ɗo ngo en kocci ɗum e landa biyeteɗo kisal Sénégal ganduɗa tawi ene haalanno ko abbiti e ɗemɗi guindiji ene haalanno ko abbiti e ɗangal ene haala ko faati e jangde ene haala ko faati e laaɓi e nder leydi Sénégal beele falde fof wawa yultodire e wonde nde miijo so gonɗi tan hewat jiiɗe e Macky Sall arino e nder yewtere somi yejjitani koye nder leydi Farais wuro no wiye Le Havre o wi yimɓeɓe ɗon mbiye kon fulɓe ko parti fulɓe ko ni woto kuule ɗum daroɗe ngoloɗon mo suusa bone laamotako kongol Macky Sall mo suusa bone laamotako won wiɓe hande ma taw so yeehi caggal leydi so arti o yettima o salmini leydi ndi e Faraysere o fawi hen jolfe tan o fiɗɗi dolloke makko o yeehi o haalani pulaar ɗemgal nene ba makko o haalani séréer ɗemgal ɗo nehi ɗemgal joom suudu makko tawi ko ɗen o wawi e ɗemɗe goɗɗe ɗe o wawi o waɗani ɗum beele ko donɗo tan gonka Sénégal Abdoulaye Wade battidiɗo ha e woɗɓe sikkoɓe ɗemɗe Sénégal naɓe foof ene nana jolfe ko ɗemgal gotal woni toon beele o ron ɗum o huuli wadde goɗɗum hoto dañde caɗele walla ko haalatno ko mataw ko haala ƴammowo wonno nde o haalata ɗum ɗo hawra mboɗo tawa gasi mboɗo tawa ɗo haali ɗum koye duwa mois de novembre 2011 eno haali mboɗo tawa on mitin mboɗo tawa wonko wino min kono hay hunde hen o eɓɓinani tawi noon neɗɗo laamorto tan ko ha laamo weddi ko kañum gonda minen emin gonda koyamen hokkuma yeru minen ɓiɓɓe fulɓe ɗanniɓe ɓe ɓiɓɓe région de Matam région de Ndar hande tugge Ndar ha heeɓi Bakel ala hen école moƴƴo lycée agricole mo sukaɓe amen mbawa formede tant que komin remoɓe tawa sukaɓe amen ene mbawa ɓeydude leydi amen ene mbawa ɓeydude leydi yo leydi jogui ɗum ko ndema e awo e gaynaka 99% région de Matam e région de Fleuve jogui ɗum ko ndema min jiiɗi tawi ko gonga e makko o makki haade makko wiide omo walla remoɓe yo fewnu remoɓe wonno fewnirta remoɓe lycée ji région de Matam ene foti jaggade lycée ji 6 agriculture taw sukaɓe ene jangga awo e ndema e gaynaka par ce que emin jogui nangue emin jogui ndiyam emin jogui leydi min manquira ko heɓude sukaɓe amen ha gona sukaɓe jamma kono ceerno Samba ɗo kalta ɗo e nder laamu ɓennugu ngu wonno kalfinare jangde ko Kalidou Diallo jeeya ko dañcaɗi ko fuutanke e kadi tuggi laamu wadda ha yetti laamu Macky goto gardiɗo wona kañum tan wawi wadde on woɓɓe goni hen hande eɗen jogui ganduɗa sarɗiyankoɓe ko wiyete député ji ta ko wayno Mamadou Diallo nana kaneli ko wayno ganduɗa e woɓɓe ene mbayi leydi tawi koye nder Fouta he ko wayno Farba Ngom en nana Agnam e woɗɓe beele
yimɓe men bien fulɓe ka fulɓe mbawɗen haala ko Sénégal fof jofoɗen beele kamɓe tottaɓe ɓene aɓe daari e wadde fodde mabɓe walla koɓe sabbiɓe tan eko makki wi ene pamirɗa Sénégal naaɓe kala jannguɗo janngama kala dañƴo poste ñanngama sa yi Fouta no wuuri ko ɗanniɗo école aji ɗi dispensaire uji ɗi fof e ndiyam ɗam fof ko ɗanniɓe mbaɗi kala e mabɓe dañƴo galle heeɓi Dakar yejjiri Fouta yejjiri ɗo mbotunum dasam neɗɗo noon so yejjirima fewnantama neɗɗo so yejjitima fewnantama wadde mataw hewɓe guuran tan ko koye mumen mi yeru min e nder ndullumaji demɓe emin jogui ma won cadre uji nogas jogui hen galleji ɗiɗi jangguɓe goni ɗon so minen ɗanniɓe min mbaɗino est ce que wuura men gono wuurata sa yi min mbaɗi ɗo kees ko 1970 min mbaɗi duuɓi 40 hande e ɗiɗi mawɓe amen ari noon ɗo mbaɗi kees minen mbaɗi dispensaire amen minen mbaɗi école amen minen mbaɗi tout centre culturel amen poste min mbaɗi poste min hayka min mbaɗi ko lycée 280 millions lycée moderne e min mbaɗi ɗon collège francophone franco arabe kadi minen ni e le ndulumaji so tawi neɗɗo ne ummo e caggal leydi he ene faati cuuɗi meɗen haadi poste ngo koko waɗago ɗon ango foti wurde so tawi o nawani neɗɗo goɗɗo kalis o rewnani e poste he elle wuuro ngo ne jogue makko ñawa mbete ɗum ne woodi ene woodi hay soko lettere wala droit nawa komin ñawɗo tuggude CP tuggude tan maternel ha joom heɓa bac yaltata wulama ɗum noon haydara hen laamu waɗani wayde min mbaɗande école ko 1960 60 joni laamu waɗani kono hitande fof emin jogui 3 classe waɗoɓe examen hitande fof emin jogui classe bac hitande fof emin jogui 2 classe waɗoɓe brevet de collège ɗum fof ko minen ɗanniɓe mbaɗi est ce que ɗanniɓe e mabɓe min nawni sukaɓe min est ce que mabɓe miyat non arore chaque année min ganda soma waɗa hankkadi ne yonti labbo fof e tunde mum labbo moni fof e Sénégal naji ɗo woni yo heɓ gaɗal wona ɓeɗo dilli tan yo dokka ɓeɗo dilli sa ummima lisator ha jettoɗa Bakel lawol moƴƴani lawol ngol wawi fewmede ko 1972 ha joni lawol ngol moƴƴani hakkude Ndar ha yetto Bakel ɗum ngala hôpital moƴƴo min mbiya ko emin maayi ɗum so neɗɗo wiya safra jangguinaka fewnanaka lawol holko laama e nder ndulumaji demɓe haali ko wayno lycée ji ko wayno gueɗe kewɗe gabbitiɗe e jangde beele ko faati e ɗemɗe gendiji ɗe goyaten wonde laamu men hokkani en hen gueɗal ndulumaji waɗani hoore mum poste ndulumaji waɗani hoore mum école aji ndulumaji waɗani hoore wone gueɗe centre de formation waɗama e ndulumaji fof ndulumaji nan mbaɗi beele ndulumaji naɓe kadi wonko dilli e ɗum to banggue leñol ngol ko laamu ngu hokkani ko mbete wonko mbaɗen koye mabɓe banggue ɓamtare pulaar jimmi wiide hay ɓamtare pulaar eɓe mbaɗa hen emin joguino ɗo kees sukaɓe min ndenin ɗo kalisaji min piyana sukaɓe amen yo janggo pulaar yo mbaɗ ko wayno magoji yo mbaɗ ko wayno jangguina pulaar dental sukaɓe ndullumaji min mbaɗa hen min piiɗi hen leppi kewɗi ha so min gardaki hen Fouta koye sappo he min jeeya hay so min gardaki Fouta ko e sappo he min jeeya Samba SUMAARE ma min gartema ceerno Abou Aw anani oɗo jambaro ko waɗi ɗo tan morlal jiire e ko rendini ko so tawi wiyama e nder ko haali ko holko pamɗa hen walla holko jinnoɗa o haala tawi mataw ɗemgal makko diwti ɗum holko tonganta hen ɗo honko jinnomi tan haalde hen koko fati e leñam leñari ko gonga noon ko ene waɗa tan ko leñol gotol townogol e nder Sénégal ko wayno joni ko hono ko mbiyeten prévention so haalama ene haale e ɗemɗe Sénégal haalete tan koye gotal ko wayno joni eɗen mbiya ɗam ɗo ndiyam moƴƴani de carɗo fof ko maayo walla oɗo nokku koko haɗa walla ɗum ɗo henna haalete tan koye ɗemgal gotal ɓe nanani ɓe kalantaki ɓen kam natti ene mbawi jalti Sénégal naɓe hankkadi ne kono min wona ɗum kaɓantomi ko Fouta o noon joni noon taw wona leñago Fouta watten mbi Fouta tan eɗen gandi leƴƴi ɗi fof nen toon leƴƴi Sénégal fof ko ɓuuri hewde nayi Fouta joni noon ko affaire ko fate
mango fuutankoɓe fof ma hen koye muɗumen nokkuji muɗumen ko mbayi nokkuɓeje laamu haade kay wona guure mawɗe ko wayno Matam en walla Bakkile kono kala guure tokose ɗe kañum koñe mahani koye muɗumen ɗum wona laawol ɗum noon fuɗɗi ko guilay Abdou Diouf woto kaalen noon guilay Senghor ha yetti ñalawma hannde o ɗum hono ko haalanno joni kamɓe mahi école aji mabɓe kamɓe mahi hôpital uji mabɓe dispensaire uji mabɓe eyyi ko o ɗon yadani ele ñam leñago ene wayno tan hankkadine Fouta kam sen ƴeewi tan holko faati tan en ko jogui ko mbiyeten jojanɗi muɗum e Sénégal wodani kañum koko Sénégal jojanɗi Sénégal e muɗum kono kañum ala e Sénégal jojanɗi eyyi ɗon joni o haqqi koko Fouta waɗani Sénégal koko ala ko Fouta koko waɗani Sénégal laamu ko Fouta waɗani laamu ko Fouta waɗani Sénégal woodi kono ko Sénégal waɗani Fouta wodani ngati ko noon ko haali laawol ngol tan ɗum ɗum woni ko waɗno e Fouta laawol ngol boni gila hayso ngol fewnitama ngol fewna ko 72 ngol fewnitama laawol gotol mboɗo sikki koye dans les années 80 mi yejjiti ko lewne e ɗiɗon duuɓi 80 holnde e nder muɗum kono fewnitama e laawol gotol e Abdou Diouf ko wona ɗum ko sen payi e on banggue Fouta kañum koko yejjita e nder Sénégal ko ɗum eɗen kaani daranade ɗum yo ɗum yaltu eyyi ko fate somi yejjiti seeɗa eyyi ɗum woni ko fade kamɓe Foutankoɓe daranade ɗemgal ngal hangal jogo e nder Fouta kangal ni e nder Sénégal hangal jogo hen konngol ko wayno aywa ɗum ɗo woni ɗemgal pulaar e ɗemgal pulaar jogade hen hunde taw tan ɗum min mi wiyata ɗum haare mi yiiɗa yaarude on banggue haare jiɗmi yaarude haare tan ko banggue Fouta golle Fouta ɗum noon nde ɗon haare so woni noon tan hono ko jinnomi wiide c'est à dire kaɓeteɗen tan ko yo Fouta fewne yo Fouta dañ haqqe muɗum e nder Sénégal ko yo on haqqe yalta eyi wassalam ɗo kalɗa ɗo ceerno Abou sikki haala ka fof woɗɗodirani woodi koko Fouta waɗani laamu kono ko laamu waɗani Fouta hayso woodi heewani walla kaɗɗo gon kana wayirni e ceerno Abou a memi ko heewi e ko ceerno Samba haali ko kadi ko kalɗa ko ne joofi won e pelle ganduɗa goɗɗe ɗo e nder leydi ndi walla e aduna o saabu sen mbi tabital pulago ene woodi darani tan ko janggen ɗemɗe kañum wona haare wona dawrugol ko janggen tan ɗum ko ɓesgu leñolngol nodda hen ene woodi fedde ganduɗa darnide potal ɗemɗe gendije no mbiɗen ni nde jokkodiri e laamu Sénégal windama ɓatkeji laabi kewɗi ujunnaji ciifi ɗum ɗon ene goyto wonde ɗemɗe ɗe pondaka to banggue haalirde to banggue ayaw ɗum makki sale hoore muɗum haadum joɗade heeɓino ɗin ɓatkeji ene andi ɗen ɗon caɗele ko jooɗi ko kadi neldama kadi ɓatkeji kadi siftine ɗen ɗon caɗele hayso woni noon ala tawa ko fuɗɗi dillanede hen e haɗani ɗon tan eɗen heewi wonde yimɓe mbiyen wonde ay ko dukoton ɗo ko jewte ɗe ɗe jeeyete ƴeewe ayaw 2STV ko neɗɗo jeeyi waɗane hoore mum ƴeewon TFM ko neɗɗo jeeyi waɗane hoore mum ƴeewon ngo fedde wonde jibina ene wiye jayre pulaar wadde fedde jayre pulaar oɗon hen ɗon koye mum min kadi mbiɗa hen nden ne wi wadde joni banggue jeeyeteɗo o addu jawdi ma mi adda jawdam enen ɓiɓɓe leñol ngol ndendinen mbaɗen haalirde men nde jeeɗen mbaɗen ayaw men ngo jeeɗen e ngan saga mbawani wadde hen ko jiɗɗen ko ndeke noon haadi gueɗe ɗiɗɗe goodi ha tati ɓe mbi janggen ɗemgal men tawen padani hay goto ɓe mbi kalden e laamu keɓen gueɗal men ɓe mbi jaltinen jawɗele men cooden ko jiɗɗen firtiɗeɗo toɓɓe ko toɓɓe puɗɗaɗe waɗede kadi ɗeminɗen mawor ko nafti eko arata ɗo ko ceerno Abou wadde aɗa wawi jokkidde konngol ma ko addi ne garten e ceerno Samba Soumaare eyi holko jinnomi tan haalde hen ko wayno renoɓe laabi Sénégal mboɗo sikki tan kamɓe on banggue ɓe daɗaka hen e Sénégal koye leyɗele ɓurɗe kam deejde e on banggue jeeya ɗum kam guena yettama wadde somi faami haala ma firti ko gargol Macky Sall nafi no feewi e on ɗon fannu walla wona Macky waɗi ɗum voilà ɗo wona Macky waɗi ɗum ɗo koye jamanu Ablaye Wade yani toon on sanga ene yaara joni e duuɓi ɗiɗi ɗum noon wona ko Macky
sahande Macky Sall ƴamata lefol laamu Sénégal o wonano goto hewɓe darudima e makko wonni landaji wino ɗi keblaki on saaha ɓe denti ɓe mbaɗi jinguitere ko wiyete ko coalition Macky 2012 e ɗum ɗon waɗa e caggal kadi dental manggal kadi waɗa kanƴi fof ɗi dendina fodde kono tolno e 50 landa e wonnoɓe makko en won wiɓe hande hewɓe ne goyto mbi caggal ko heeɓi laamu ngu donki joddade makko donki wadude makko ko foti wonde ko ha laamu ngu heɓama natama e rogere ko fati e sarɗiyankoɓe député ji ɗumne kadi waɗama haw heeɓi hande ganduɗa keewal ko ɓuuri dole to banggue suudu sarɗiyeji beele aɗa andi e nder leñol wel fulɓe sa yiiɗi mbiyen landaji goɗɗi kaɓantoɗi gueɗe ɗe kalten ɗe taw wona tan APR ko wona APR ko eɗen gandi ni on ko ay mboɗo ruttito en tan wona taw wona e namdal ma honde jinnomi yaññide ɗum seeɗa ko faade kanko laamɗo guittaɗo o haalino ni mi ruttito kadi ko ruttitomi ko otoji kanko hoore makko son paamino e nder jewte makko ko sakkiti ko o wi kala nde o laamti ko guiddo hadde otoji ɗi ɗon ɗon jimi yitta hadde minen to komin namdi ɗum ɗo komin namdi Macky ko hadde nde min caɗi e kanko Ablaye Wadde o haalino o wi omo itta hadde o wiyani omo yañña hadde e wattu ɗum duuɓi joni watte duuɓi sappo walla watte duuɓi nogas ko hadde tan nde hadde nde hankkadi ni wonti ko kayne wiyata communisme eyyi ɗeɓi waade kono communisme ni kono kamɓe hadde mabɓe nde ko capitalisme wonande tan dañɓe ɓe mbawa wadde ɗum ɗo ene guuray wasɓe ɓe somi faami ko arata ko yo taw tan ene moƴƴi fawaki yo moƴƴi yo waɗe tan ko yo moƴƴi tan yo waɗe hono no Mali waɗi ni eyyi Mali joni waɗi hono ɗum kono Mali naaɓe kadi mbaɗi ɗum hakkille yagal ɓe mbaɗi hen koye duuɓi oto mane yaara e duuɓi ɗiɗi min oto mi yaara e duuɓi nogas mi joddi koɓe mbiyata ɗum ɗo taxe économique o fotani ndeɗon joni noon kamɓe ɓe mbaɗi hen ɗol no mbaɗi hitande foof oto ma fof duuɓi mum no foti fof hitande fof ujunnaji joyyi ko ɗum ɓe mbaɗi hen so woni oto ma ne yaara e duuɓi ɗiɗi wona ko ujunnaje sappo jaɓata so oto ma ne yaara e duuɓi nogas no foti jaɓata temedere eyyi ko noon ɗum ene kamɓe haqqilantagal mabɓe kam mboɗo sikki oɗo kadi gonga ni kanko min gondani to banggue dawrugol min gondani fedde ko liwa kanko Amadou Sall kanko Macky Sall ala Amadou Sall hola Amadou Sall Amadou Sall gonnoɗo député a gonnoɗo sarri ko ɗanniyankoɓe gonnoɗo député ɗanniyankoɓe e gonɗo neɗɗo parti Ablaye Wadde parti démocratique haali ɗum ɗo konngol ko adinde Mali waɗata ɗum kanko haali o hokkino miijo ngo o hokkino ngoɗo miijo hono Sénégal jaɓani abbade hen Mali kañum ɓe duñi ɗum ha naati hen kadi kono noon mboɗo hen nane noɓe mbiri ni kamɓe ka mannaɓe ko kalata ummoriɓe ko Sénégal wadde an joni no kalduɗa ni may garti namdal ngal Amadou Sall mo ganduɗa ko joɗinino ɗo laamu Sénégal mo guiji ɗon hokkino gonɗon miijo kono waɗaka en paami laamu Abdoulaye Wadde walla e nder ko heewi laamuji Sénégal yimɓe heeɓe wonɓe hen ɓe won joguiɓe hakkillaji won joguiɓe miijoji moƴƴi ene gadda kono elle so ɓe gaddi ha dow tan mawɓe ɓe ko jiiɗa foof ɓennata te gartene namdal meɗen ngal to banggue landaji ɗi mbete won landa mo ganduɗa mo wona APR tawane so tawi wallitama ma waw wallude ene gueɗe ɗe goyeten ɗe ko wayno jangde men ko wayno pinal men ko wayno ɗemɗe guendi min kadi ko won noon ene wayno koko rona kono socialiste e ko hen gueɗe cuga ɗon guila mi anda hen socialiste ɓe on banggue gabbiɗi banggue dawrugol on noon kadi ko ɓuuri jaam ko guilay non ko ngar ene wayno joni neɗɗo diine yanki ni ko jibinama e diine tan o mawni hen min on banggue jarumi ko banggue socialiste yakuri hen no mawɓe paamirno ni anna ari a roni famamuy o kono a wonirani hen tan saabu kore jaam hen gonno ala eyyi ko tawde nde kalanmi tan tawde nde nawimi hen ha jiɗmi ɗum kono mboɗo yakori kamɓe socialiste en ɓe ko wayno kanko Aissata Sall eyyi kadi noon e taale ha mbasa nettinde salmakko eyyi kanko Aissata Tall o so ƴetti fedde nde mboɗo yakori tan nde yarata yeeso eyyi ko kanko ɗan ne kadi jiimi hande mbawɗo tan ƴettude
e kadi bawɗo tan yaltinde hujjaji Sénégal naɓe wiyande hande hujjaji fuutankoɓe bawɗo yaltinde hande hujjaji Sénégal naɓe kanko tan jiiɗi e makki mi hokkino ɗo joni kadi eɗen mbawi wiide koye fuɗɗode laamu makki kono noon on haalpulaar ne jogui konngol gotol ko ɓendata beela ko so fasi ɓuura en jii fuɗɗode nde no fuɗɗori ni e kam enen fof eɗen gandi wonani jakoren ɗum no fuɗɗoro e fuɗɗorima no en cikkorano e en ganda oɗo barmi so fasi somo so ɓendi somo weela ceerno Abou haade men ɓennuɗo ɗon makki laamima e nder lebbi joni seeɗa nana waɗe hande hiño kala e mennoɗo jogade ngaalu Sénégal ene namnite beela aɗa sikki wonani miijo makko rendinde ngaaluji Sénégal gujjunoɗi ɗi foof o jimta hen o fawa hen lawol gonga nde o huccina ko heddi ko ene jeeya e yakare he kono haade kono rewi hen tan mataw ɗum fewani min no namdori ni ene hawrani eyyi so ko ɗum ɗo noon hon konngol gotol ngal Ablaye wadda haali ɗum jiimi ɗum ko internet o wi ko kanko alɗini makki e ɓiyi ko Karim eyyi ndeke noon ɗon ne kadi ne hani huñede eɗen gandi makki ko galam biyeteɗo kam ne jogui hakki milliard uji sappo e ngaalu muɗum e wona neɗɗo basa ɗum ɗon nen hani huñede kanko so woni ɓe toon namdama gasi min de mi wondani e mabɓe de kadi wona kadi ko yiyande ma ka ɓiɗɗo leydi ko jimi so woni ɓe namdama ɓe gasni kanko ne omo foti namdi to yeede e ngaalu ngu holno ngu ardi eyyi ko e konngol ngol Ablaye wadda haali ɗo yo hokku hen miijo yo hokku hen yimɓe kam laaɓal e dow konngol Ablaye wadda ngal enen foof wona mino tan goto e meɗen fof ne jogui hen sikkide ngal makko yaltina haala goto e meɗen foof ɓerde muɗum kam nanguirnomo ni ɓerde muɗum maayi e makko gati sikkanomo ɗon eyyi ɗon joni noon minen kañum hani leɓɓine mboɗo yakori noon ko neɗɗo guyka ne woodi to jaara e ɗum e foof ɓeɗo tubaɓe ɓuuri wawi wonde wiɓe laamuyankoɓe kono noon sa rokkama ujunnaji kamɓe ɓe ɓurdi en mboɗo sikki tan ko haqqillagal so neɗɗo rokkama ujunnaji temedere yo liggo wiyama yo soodoyi kolce 4 walla 5 soodat kolce 4 walla 5 ɗe kono yaha ustikino ha wawa dañi hen gudduɗi buddiɗi salonawtuɗi so neɗɗo rokkama ujunnaji temedere tan huccata hen ko guddiɗi eyyi enen noon sa rokkama ujunnaji temedere jiɗata wujjude ko ujunnaji ko million jiɗata wujjude sa wujji million o mbiya ko jaami ko ene ngakki taw kay ɗum waɗaka taw waɗi o nokko e ɓafto voilà nokko seeɗa tan e ɓafto en noon kadi ɓaftoɓe nokko e ɓafto Macky Sall ko huccani ko waɗi fayida sinude miijoji hiño ngo kono noon yo andu haɗan ɗon kankone yo yurno ko makko ko yo yurne yo gonɗin yimɓe yo yurno ko makko ko somo jogani ɗum laaɓal somo jogani ɗum laaɓal kay omo jogui ko gonñante e o jogui ɗum ko gonga wiyomo waɗir gonga minen fof yimɓe fof ne kawri ko waɗata ko kala gujjunoɗo e nder Sénégal yo arta ko wujji o eɗen gandi ni guyka ka en jii eɓe jaltide ɓe kaali même hay nate liggitama nawa nate e nder paale e nder galle laamoro liggitama nawa otoji ɗaccaka ɗon eɗen jii werlaji ɗi fof ɓe ndewni ɓe jaadi hen ɗum ɗon fof yiilama hono fuɗɗi artude honko artante o kono noon ɗum ɗo fof so laɓɓinama yo andu kankone koko laaɓoyte ko ɗum somo jogani ɗum laaɓal yo haalana yimɓe guila joni yimɓe jeeya laaɓal ngal kam hankkadi ne ɗum yalta e ɗum ɗo yalta e caɗele jarama ceerno Abou Aw e jonde mon nde mbiyeten ɗum ko baawe ngaka ngal fof mbiya ɓuuri balɗum welde dande en memi ko heewi e nder laamu Sénégal woni laamu men enen goni laamu enen goni laamaɓe sabu laamiɓe ko enen laamaɓe ko enen wadde ko haalde hoore mum haalde o foti wonde ko sen garti ceerno Samba Soumaré leydi Sénégal mbiɗen leydi Sénégal ko leydi bandi diineji ko leydi potal diineji diine fof ne hokka gueɗal mum kono noon sen jaari banggue keweedi diine l'islam ene jogui toon gueɗal mangal waɗi galleji ha watti wiyede galleji diine galle ceerno kaari galle ceerno kaari galle ceerno kaari sen ƴeewi tan saaha nde pooɗodiral ƴamal lefol laamu ngol yonti
ko ɓenni ɗo ko galleji ɗi dilli galleji seernaɓe ɗi dilli ha woodi seeren ɓe mbi kañumen jamiri kala almudu mumen yo toɗɗanomo beela o ha woodi ni seerenɓe yaltuɓe kolli ko doole watte koko mbaɗɗata hen ko beela woodi seerenɓe ganduɗa goto fof hokka hen sifa mum seerenɓe gadda a yawoji a yawo gendi Sénégal TV ɓene duwo ɓene kaala goto fof ne hokka gueɗal lamɓe Sénégal goto fof yaha fayato ceerno yetto wi amin ñaagui duwaw ɓe ɗiɗo no poɗodira oye ara wiya amin ñaagui duwaw duwone oye kadi ara wiya amin ñaagui duwaw duwone kamɓe ɗiɗo ɓe fof ceerno goto o duwoni mamaɓe ete ko ɓe poɗodirta ko hunde wotere ɗo ene haawi woni e yimɓe en ɗon seerenɓe Sénégal moƴƴuɓe tedduɓe to jaaɗa fof ko dayira to jaaɗa fof ko Dakar to jaaɗa fof ko mawludu to jaaɗa fof ko maggal to jaaɗa fof ene wayno leydi gila to banggue wuuro men laamorgo ha yetti nokkuji Fouta sa wiyama hande leydi mbadi dani holko tettiɗa e gurdam gonɗon rendo ceernago to banggue ɓamtare leydi ndi holko tonganta leñol adi fof min mboɗo kuyi ɗum par ce que Allah wino jiɗɗo fof ko goto innamal mu'minuna ikhwatun tawde en batti wadde pelle e nder diine ndenoɗen hamen jaltude diine ko diine Allah kala mon naatiren yo naatiren Allah kala monen tan yo uminen Allah kala ko wona Allah Allah tawata hanki eɗen joguino mawɓe hilifaɓe ko wayno Cheikh Oumar al Foutiyou ko wayno Cheikh Amadou Bamba en ko wayno Alhaji Malik en ko wayno Alhaji Seydou Nour ɓeɗo hay lande goto ɓe ngala hay dayira goto ɓe jaa donc noon seereɓe ɓe mbatti nadde e diine e ɗuma hen kamɓe ɓe mbatti nadde e nder dawlugol he ɓe mbatti haalde wotanma walla wotanma ɗum yoɓe tinno ɓe nden to koɓe yilifaɓe men koɓe mawɓe men koɓe anduɓe Allah yo tinno kala ceerno ƴettiɓe neɗɗo woto faal ɗum e laamu yo faal ɗum e Allah kamɓe goppa laamu ngu laamu seerenɓe ɓe gona seerenɓe ɓe ceerno laamu ɓe ceernama soɓe ceernani ɗum soɓe jiiwi ɗum koɓe ñembeteɓe janggo gande laamu yeehi yeru nde ɓe mbi code de la famille 72 ceerno mum taga taal wi ko ala hande eɓene mbaɗa parité so addoyama koko jiiɓata par ce que ma dolnu dew janggo ɓiɗɗo debbo wiya kañum ɓiɗɗo gorko fota ɓe jaada ko laamu hokka ɓiɗɗo debbo o goto en jalti diine en puɗɗima yaltude ndenoɗen nan ken diiniyankoɓe gartiren needi men gartiren haqqillaji kamɓe goni yilifaɓe men yoɓe tinno ɓe jofo laamu ngu wonko men ha keedi natti ummorade Nations Unies natti ummade e Allah so natti ummade e Allah noon diine men hawata hande e nder ñawoji Sénégal e nder ñawoji Sénégal ɓe jooɗimata suudu saɓɓiino ɓe mbi debbo e gorko poti ɗum eɗen jiiɓo tawi ken diiniyankoɓe en jeddi Allah tawi tan ken diiniyankoɓe tawi no ndewɗen ko affaire leyɗele goɗɗe walla wiyaɓe yo gorko e gorko ndesɗi yo debbo e debbo ndesɗi en jettima ɗon par ce que tawde en mbi gorko e debbo yo pot so ɓooyi ko ɗon jetta ndentoɗen ken joom diine en mawɓe men ɓe yoɓe tinno ɓe jooɗo ɓe jewtida ɓe ƴeewa ko nafata diine men sonki ɗum ma en jaltu janggo e jaam e diine taw koye yonte mabɓe te wiyama sa andi ya andi sa andi ya almuɗuma so mbiyatama ɗum ɗon koye ɗum ɗon wonirta almuɗam mbaɗa ko Allah wi ko wona almuɗam so jalta ko Allah calɗa ko Allah wi ko nata wonde almuɗam kono almuɗuma so waɗi ko Allah wi so waɗani ko almuɗuma min de kam ɗuɗo ceernago ɗumnami wadde somi faami haala ka ceerno ko ɓiɗɗo leydi Macky Sall adi candidat PR aɗa andi Macky Sall o wino wonde sernaɓe ɓe yo gandu koɓe ɓiɓɓe leydi no heddiɓe ɓe ni ngol ɗo konngol waɗi dillere no feewi ɓe mbi wonde Macky Sall wi seerenɓe gona hay hunde
wi ka ngala wi ko be bibbe leydi ni yimbe be ni be ngala lawol wiide aɓe ƴetta diɗɗal no wurno aɓe mbawno ɗum yo waɗi hunde taw koye lawol mabɓe kono noon mataw haɗani kam ceerno ko ɓiɗɗo leydi ene foti jogade kartal ceerno ko ɓiɗɗo leydi ene foti toɗɗanade mo yiɗi ceerno ko ɓiɗɗo leydi no wodi nadde dawrugol ceerno ko ɓiɗɗo leydi so tawi wona rewɓe ma ko almuɓe ma aɗa andi ɓene nanan ma goto fof ne nodda sehilaɓe mum gaare jaaɗe gaare mbadden wiide ɓe min de koye oɗon gondum onon jiɗɗo fof yo wondu hen kono taw wona alay saago walla ala kamɓe koyeɓe toppiti din tan ɓe goppa kala ko wona din min jinmi hasoɓe goto yimɓe jaatanno goto min jiɗi wodde no yimɓe haqqi mabɓe ɓe jiɗi koɓe sittono hen kono to noon kono so laamu ngoni yalta e diine tawde koɓe diiniyankoɓe ne yaltini yimɓe e diine e foti ewnade laamu ndu ɗumen ɗum ɗo feewa tawde koɓe nanantede tawde koɓe nanante par ce que koɓe anduɓe Allah wino kala anduɓe so jii hunde ne waɗe feewal janggo e jam ko namde ɗum kulmi non noon mbaɗi no mawɓe diiniyankoɓe mboɗo wostini jinmi ella wasa wadde e jamaɓe kamɓe ɓe tinno no Serigne Abdou waɗat nooni kala ko dilli e Sénégal so diine memama haalana yimɓe nder heddo noon nananako kono kam ene foti haalde so haali kadi so haali ene foti yimɓe ene foti ɗum heɗade par ce que ko kilifa ene foti haalde ɗum so haali kadi ene foti heɗanede par ce que neɗɗo kollowo yimɓe e Allah yimɓe ala ko jogui so wona diine par ce que so neɗɗo wuuri duuɓi kewɗi ɓeɗe ko wuuri duuɓi temedere on dañi to on lewi duuɓi ujunere deke noon on lewi duuɓi ujunaje temedere ɗum wattinta ko wattinta ko yo yimɓe ndew ɗum de ceer Samba a haali ɗanngal a haali hunde e laamu ha naati hande e hohoɓe meɗen mamin garto e ma kono hade ɗum taw hade mi yaade joni to ceerno Abou Aw ka ɗanniyanke guurɗo e nder ɗanngal fodde duuɓi 44 beele aɗa jogii miijo sa teriti janngo hoodde ɗanngal moƴƴi mum ko jaajata sa ɗannini mbiyata ko yallah wajjani jinmi ko jaajata fodde to ngendi ko motamu ɗo dasa fino subaka mi salmina mawɓe mi juuroɓe mi yahay dewle kumneteɗe mi juuloyamaɓe son mayi mi juule kala ko waɗa tawi haare waɗi somi ƴeewa sate beele mi heɗi ñippa histoire par ce que haalo mi ko jongol sumalta question jinmi ko jaam wona e nder Fouta so jaam wonata e nder Fouta noon tan ko mawɓe Fouta fof jaa ɓuuja gare ken Foutankoɓe so neɗɗo wiyata san ɗo koye Fouta nanata ya yi e yeeso Allah ar nokko ɗo lon nden ɗum ko hunde mawde ko googa aɗa jogii ɗiɗo hen miijoji kadi ne wawi jaɓede gati waddema galle ma ndulumaji mbaɗa ndulumaji ana mawne guessa ba lowe 17 jogoɗa fodde dinguire e nder nokkuji goɗɗi e nder Sénégal ɗum ko heblude caggal muɗum kono ɗum fof e waade noon gonɗa ko ɗo e nder leydi Farayse a woni ɗo hande fodde duuɓi 35 joom suudu ma e sukaɓe ma ko ɗo ngoni beele sukaɓe maɓe e joom suudu ma o saaha foof ne duttoto min to ha ganda toon janggo e jaam saɗa hoota mbasa yaade goto walla holno ɗum wayi sukaɓe mbayni toon nduɗo lewru waɗi hiɗade sukaɓe mbayni par ce que so neɗɗo jibini ɓiyum yiɗi ɓiyum o yeeyum yiyamamu ɗum ɓuri moƴƴude neɗɗo kadi neɗɗo il faut jogoɗa ande jinnaɓe neɗɗo il faut o jogoɗaɗi wona waɗaɗi o anda hoto bam makko immi won jibinɗo bam makko won jibinɗo yum makko holto woni ngendi makko ha so ɗannima janggo e jaam tawa so hawre neɗɗo so wimo ka ande ka neɗɗo français kono français kono ɗo woni ngendam ɗo woni ɗaɗam ɗo guinetemi ande beele soɓe jeehi to leydi men to aɓe nandira e mamiraɓe mabɓe wonɓe toon ɓe eyyi to banggue ɗemgal aɗa andi minen min nanani tubankore min janggani sa janggani noon a fota haalande to ɓiye tubankore ñawde kanga haalde ko ɗemgal gendiyankowol ɓiyo so naati e jangde so yalti bowa tan mo jaam tawa a jangguinani par ce que neɗɗo foof ene woodi ko jogui ko joguiɗa ko tottu ɓiye a jarama ceerno Samba Soumaré joni
ngaraten koye ceerno Abou Aw ceerno Abou Aw nani mawɗo o ko yewti ko yewtere nde no wayno nayi no feewi eɗen gandi mane wawa yettade nokkuji kewɗi ko wayno Ndendory TV en ha won e lowe goɗɗe e nder windere nde wasatani yettoyo ayowoji meɗen mawɗi ko wayno TV en e ko nandi hen ceerno Abou Aw caggal nde dokkuɗa hen jiiɗe ma kettiɗen kadi mawɗo holi konngol ma battidigol e ndeɗo yewtere honko jinnon duttitade yewtere makko seeɗa ko haali ɗo joni ko fate sernaɓe kanko makki ko haalno o sernaɓe ɓe il faut ɓe ganda ɗum noon kadi kamɓe alay saago ɓe ganda ɗum kamɓe e yimɓe ɓe kuti ko herorade noɓe kerorino adana hokkede e leydi e nder leydi kamɓe ko ɗum kanko wi o ala hen hande yoɓe gandu ko kamɓe e yimɓe ɓe kuti ko ɗon ko ngol konngol kamɓe sernaɓe ɓe donki ser ko fate ligol ngol ko andude tan kamɓe haalpularen ɓe e gongni hande haalpularen ne jogui ɗum ɗo haate kamɓe fuutankoɓe mi haalani noon no aɗa andi pular sen mbi pular tan pular ne yaaji ko kalami ko kamɓe fuutankoɓe darde mabɓe hande habdade ha laamu ngu walla ɓe hunde tan ko rendude wona neɗɗo goto kamɓe fof ɓe jaɓɓa jaɓɓal gotal ɓe mbaɗa hono ko mbiɗen joni parti ji ko ɓe gona parti goto ɓe mbiya minen min jogui ko mawɗa men Aboubacry Soumaré men SAMMBA Soumaré ko on min gardani e min gardini gandon noon kala mo wi janggo yo min ƴettan kartal ko on mi ƴettata kartal mbatten hakkille kono nden fedde sen ndeyi ɗum tan nde rendi nde mawni alay saago ɓe kuleɗen ko fedde tan yimɓe tan ko yimɓe keewal tan laamu e so woni goto noon goto fof ne arana haala haaji muɗum ko ɗum ɓe jiiɗi kamɓe e ɓe kulata donc ɓe mbawata wadde ɓe mbaɗata koko weeli ɓe mbatta ko weeli on ko mana jarama ceerno Abou Aw golle ɗe moƴƴi ko ni wano e nder Bowe tawede Saykou Oumar Ba e ceerno Soybou Ly e woɗɓe en garti ɗo kadi hande jokkude golle e nder ndiɗo mbaadi kesiri dokna Aissata golle ɗe gari ha ɗo anne holi konngol maɗa battidigol faade e rendo ngo Allah jarama ceerno Ibrahima konngolame battinigol faade e rendo ko boɗo ñaago bandiraɓe men bandiraɓe fof yo mbattodir hakkillaji ɓe nangodira ɓe mbawa likkodirde sabu so yimɓe ceerti tan hankadi dañata doole men noon ko Allah konduɗen kono ma mbatten hakkillaji kam nangodiren jokkodiren enɗam mbawen fewjidde mbawen liggodade ko dogeten e pular woppama ma walla pular waɗaka ni ko sen ndendi enen fof tan en goni neɗɗo goto hawnaki wasatan Allah waɗani enen ne jeeɗen e nder rendo e nder Fouta e nder Sénégal ene konkolam battini ko nama mbaɗa waso bandiraɓe yo battude hakkillaji liggodira jokkodira enɗam mbawa ummude ɗemgal ngal SAMMBA Soumaré min calmitinima lawol ɗiɗoɓol haala ka sikki ala bandiraɓe nanika kadi eɗen jotori ma goto foof ƴooga hen fodde ko handi ɗo joni o caggal nde jumpuɗen e nder ɗeɗo hen lowe holi erago ma wattidigo faade e laamu Sénégal holi erago ma wattidigo faade e leñol fulɓe e erago ma wattidigo faade e rendo ngo foof erago faddidigo e laamu so laamima oto jogo fedde président so woni président ko président yimɓe fof yo yimɓe fof poɗe leydi leñol fof yo heɓ gueɗal mum neɗɗo fof yo heɓ gueɗal mum ɓi ceerno ɓi lamɗo ɓi galo e ɓi basto fof woni fof yo so wonko waɗi yo ñaawe ko waɗi ko oto ñaawe ɗo inni ɗo neɗɗo yo ñaawe ko waɗi oto ñaawe ɗo inni kadi ndennano dokkanno yeru ko fulɓe juif en ɓurno tampanede aduna kono ndendi gonti neɗɗo goto tan hande ko ngala fof mbaɗaɗa sen ndendi en mbaɗino juif en ɓe mbaɗni en ballodire guilay ngaalu ha e dental en pelliti janggude ɗemgal men taw en jowitake hay goto neɗɗo no wiya mboɗo liggono hunde nda yiiɗa tampande wona gonga
a yiɗa yaltinde kalis ma a yiɗa umanade wona gonga sen gonɗi tan en gonan sen gonɗani noon en gon neɗɗo yo jogo gonga. bandiraɓe tedduɓe golle meɗen gari ha ɗo Tabalde TV mbiɗen roɓiɗentono en yewtere nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane kasanti leñol wonno koɗo hande Tabalde TV ko ceerno Samba SUMAARE mo ndulumaji Demɓe e wonde ceerno e sokna Aissata Sy joni golle ɗe gari ɗo ha jeeti on bismama to Tabalde TV on bismama to Ndendory TV e dendagal Loyo Fulɓe ɗum noon ceerno Samba SUMAARE golle ma joni peewi